kay baada da wayi tan diwde tan be da fini wala kuciran ma jettimo so haali kay ko ala e diine wiɗum ala o kay ɓuri welde mayde ande ko kalɗa ko mi ƴeewdi mi tawi ɗum wodani gonga ko Allah ji bari aɗa andi ko nan ɓiñe tan ne ngooɓe tan ne ngoorne ala fof guittowo ala fof duttowo ɗon ɗo gande mon nde goni woto gande moɗon goni woto limanamagal mon billahi woni woto gondigal siko Allah woni so ɗon gandi neɗɗo haali ko wona gonga mbiya ɗum ala wona ni tawa jogui dalilu maɗa tiɗɗo mbiya ɗum min de ko ni gandirmi ko mbiɗa ko non woni kala guila lasli no fuɗɗori eno ardi e ha eno wortora yimɓe fof man jantema so yiɗi joomum maayi so yiɗi ɓuuri so yiɗi sikka ha kono jamñal tan ɗo guesam haaɗi kalɗo diina fof mbiyan ko mamo leydi asmani nden min de mi haalatande mi haala janggo mi haala ɓaawo janggo ɓaade mbaɗa wuuri inchallahu taala wondaka jiiɗigal hakkude men reeno diine o mi wondaka pasiragal hakkude meɗen reeno diine o mi wondaka nafoore maɗa e am hakkude men e nafoore me maɗa hakkude meɗen reeno diine o sa renima diine o mi renoma sa renaki mi renta komo hande mayɗa foof joom duuɓi joyi joom duuɓi capanɗe jeenayyi joyi foof foti ammin mo jiiɗumi e baba emo koddimo e foof hay hunde ala ko wondi kam e muɗum ga ene woofi kerol Allah nani ceernan ko deftere Allah wotere bindam ko hadis alayhi sallam gillam ko Cheikh Tidiane pasam ko leñolom ɗum foti ko memmiɗe fof mi mamat ɗum sa memi kam memete sa memani memete ɓaɗe memiɗe sa memiɗe sa yiiɗi memami mi memete sa memiɗe sa memani mi memete haɗa mayɗa fof ko ɗum ala hen toppirde deftere Allah e sunna annabi sallam yo Allah ɓeydan en yidde e faade annabi sallllahu alayhi wa sallam yo Allah ɓeydan en yidde e faade annabi sallllahu alayhi wa sallam yo Allah ɓeydan en yidde e faade annabi sallllahu alayhi wa sallam yo Allah yoɓan en mo yo Allah yoɓan en mo yo Allah yoɓan en mo kanko de woni tefanowo meɗen woni tefowo meɗen kanko woni tefanowo meɗen kanko woni tefowo meɗen tefanewo meɗen kanko woni mo tefanowo en yo Allah yommo eko tefande en ko yo Allah yommo eko Allah acciri hurum makko e meɗen eko Allah yormori am sababude makko en mbayri wadde kasaraji ɗi noon jalɗo jafuɗen won hen ko yaaɓi e ziyaraji eywa Djiby Thiam kañum ko yehi ko Nouakchott Alaji Issa Yunus nonga kañum ko janoɗo ko hande arti min mbattan ko pour ha kam giftodiren kumpa gannon kam min kam mbaɗa selli mbaɗa e jaam mbaɗa selli o nani mbaɗa selli mbaɗa kengti kengiri keng hay dara goɗɗum ala ko jaggimi sowona dande kam nan ɗo tan mabɓoji ɗe kam donkama ɗum kam gari koko fuɗi mbaɗa selli o noon bandiraɓe am noon téléphone noɓe jamma e yelamo soki hiiɗe oɗon duwo oɗon jarna minne kadi mi jarni on duwoy wujino oɗon ɗiɗi fof mi wi amini kala ko jiɗan moymi moƴƴere yo Allah waɗan noon ko ɓuuri ɗum kala ko jiɗan ɗon mi e moƴƴere yo Allah waɗan noon ko ɓuuri ɗum ya wunde Abou Khalid coɗay wono fof ceerno Sada Ousmane en heewi goto moɗon fof mi heeɓi mi janggi vidéo muɗum mi janggi appel muɗum jafoɗon haade tam jabade ɗon tan ko iɗi pawdira a wiyata jaaboɗo tan kadi jejjita eɗo wonno on onon fof ma jarɗon jafoɗon fof kala mo jaabi hen fo maraba momi jaabaki hen yo yarlum yaafo mi yarlum sibo Allah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mi ita on kumpa tan eɗen celli eɗen jaam caggal ɗe kettiɗen ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mama Siley ɗo e leggal men moderne galle makko ɗo en hande kadi eɗen jetti Allah no fewi kadi o waɗani en no wowi waɗande en en namde garande en noon kadi min dokka ceerno kadi ko Allah fammini mo hen ko kadi o fammina bandiraɓe oɗo ko Amadou Wane noon o woni ko ñono noon ɓuuri sikko leydi Mali o wi julgol aljuma sa ari a tawi almami ne woni e tahiya sakketo ɗum noon est ce que jomum dañi aljuma walla dañani a ari kadi a tawi almami gayni tahiya joni noon ko juma darde nayyi julta walla ko a dañi juma waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh an Ousmane Alaji Ahmadou Wane ñono ko hedde sigu wonanno ñono ba sigiran koye hedde toon hakkude sigo en mofti en ɓuuri bonɗo onde hedde toon jenne en
ɗum fota wonde namdal ma mbiɗa aɗa namdo so tawi neɗɗo ari aljuma tawi almami en tawi yo beele o dañi darde walla o dañani walla o dañi aljuma walla o dañani mi anda hen noon ko namda o dañi darde walla o dañani walla ko dañi juma walla o dañani walen ko namdi ko namdi ɗo kañƴi ɗo fof juma o ko banggue julde nde kadi ko banggue fala budde kam so tawi annima yaade juma a hebrima ha a gayni a ari ko juma ganiɗa yaade a ari a tawi ɓe cilmini hay so ɓe jalti a dañi baraji juma bara ñalawma a dañi ɗum a faami heddima julde nde noon ɓaden a tawi almami ene darde sakkitere nde hayso nde wona to sujud to a tawi tan o janggi darde adan o gayni darde ɗimmere a tawi o janggi simore e fatiha muɗum o jaggi e koppi darde nayi gari a dañan darde sanami reftama hen a tawi almami ñande aljuma janggi darde adande gasi omo e darde ɗimmere o janggi e fatiha e simore o jaggi e koppi ɗo jaggi e koppi ɗo an a tawaka fatiha e simore tawɗa komo jaggi koppi hay son gondi ɗon duuɓi annabi nuhu ala ko nafata a daña darde nayi waɗimama a faami ɓaade a tawi o jaggi koppi sa tawa noon o jaggi e koppi o janggi tan fatiha e simore o suwa jaggo koppi so tawi a silmini ko darde wotere gadduta nde neɗɗa nde anduɓe kawri darde dañde darde fiɓoto koye jaggude e koppi jaggude e koppi ɓe mbi ko jaggude e koppi wona sa jaggi e koppi ko jaggude e koppi neɗɗo janggi ha gaynoyi tan fayi ene jaggoya e koppi mo jarrat mo yettade koppi ɗi fof darde fiɓimo ɓaadi a tawaka ɗum an garɗo tawɗa tan ko almami ene jaggi e koppi ene turi annabi Allah ko waɗ turɗa mbiya ko gar wotere gaddata alade ɗum ala hen so mawɗo felliti amde yo moro sa felliti julde timmin wiyoɓe so tawi a jaggi e koppi a wonde almami ha waɗi ni ha watti hay sa baɗi subhanallahi daabi capanɗe jeete ala wona fata darde nde ko faturma ko subhanallahi ne fata ɗon subhanallahi ko nafata ɗum mbimi so tawi a tawi almami janggi fatiha darde aljuma o janggi fatiha e sumore o gayni nden nden kam haalala e wona joni koye darde ɗimmere he ñawore woni koɗo keɓatande e hoto mbasatande keɓatande kono tawɗa o jaggani koppi mbasatande kono kawɗa o jaggi koppi ko halpular ɓi halpular keɓatande kono tawɗa o jaggani e koppi mbasatande kono tawɗa o jaggi e koppi koɗo taw ñawore woni ala ko halga so tawi a tawi mo tahi ha gasi a abimoma ko wala tawi o gayni koppi darde ɗimmere ko nayi julta mbimi so tawi ñawore woni koye darde ɗimmere he darde ɗimmere nden ñawore mum hokkuma tan ɗo natata e haqqille maɗa haɗanma tan dañde darde a tawi o jaggi koppi addantuma dañde darde ko a tawi o jaggani koppi on pamni ɗo addantuma dañde darde a tawi o jaggani koppi addantuma dañde wasde darde a tawi o jaggi koppi wiide kay so jagge sa tawi omo jagge koppi yo subhanallah wona gonga mini wona gonga hande wona gonga saka noon kabbirani cujja aɗa yara koppi ha jettoya ha pota e sappiji ala ene wona kono ko sappiji ɗi ko sunna jeeya nani eyyi ko ni woni jabulam e maɗa ñono ewa caggal nde kettiɗen ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mama Sili o ko Abou Won o wi o woni ko Gambi o wi julde yeeso almami ɗum ne kadi ne sella walla sella taw ono fof gonde nder jama he kono almami o woni ko caggal mum ono ɗon goni yeeso muɗum o wi o juuli ngal ɗon dental o wi ɗum kadi en sella walla sellata ɗum ne hawimo kanko wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu a hayno sellira gueɗel so tawi a tawi almami habbiri ka daɗaɗo ɓa tan o wi Allahu akbar sa yiɗi keeda yeeso makko sa yiɗi keeda caggal makko sa yiɗi cawnuɗamo ene sella kono noon ɓaade tawani o habbiri fa caggal saɗa yiɗi jaam to yimɓe daari to dara toon
joni jamaaji en jaaji ñande aljuma en wala ko nandi hen a yettima tan ni jama ene juula mihrab woni ko funnaangi dingiral nan funnaangi jama ka ne tagi darda ton so tawi ati o habbiri ɗo dingiral wonno walla ko ɗo suudu wonno joni aɗa wawi suudu ndu yeeso ɗo aɗa wawi hedde yeeso makko ɗo juula no suudu no gondirɗen ɗo ni ɗo joni wona ɗe sal ɗo joni en kabbiruɗen juula neɗɗo ari heede yeeso men ɗo so tawi koye jamaji walla ko nandi hen a tawi kay almami habbiri ayiyama kala ɗo keɓɗa ɓaade hankkadi ko e sappeji ɗo keɓɗa foof habbir so tawi a heɓtata sappeji daro habbir wi kanko woni almami woni ko caggal sappeji kadi koye nder sal goto ɓe ngoni ko mbimami ko kay ko ɗum sappeji ɗi ɓe ngoni koye sal goto mata wona kamɓe fof koye sal goto ɓe ngoni yoɓe guittat almami gueɗal muɗum almami kadi duwaka heede caggal mami wi almami ko gardotoɗo wiyete walla wonta pular mbimami ko almami gardotoɗo o so tawi o darima o habbiri wona kay oɗon mbaɗi sappeji kay onon on mbiyon almami yo heede caggal almami ko keedowo yeeso almami ko keedowo yeeso wona keedowo caggal wiyete ko ɓawo wiyete ko mamum so tawi noon koye saluji meɗen ɗiɗo joni nani ɗo salodo joni naw gorɗiɗi so almami darima hakkude meɗo wi allahu akbar ɓe keedi ñamo ga ɓe keedi nano ga ene sella kono joni darɗen ɗo ene keeden to yeeso almami jooɗo ɗo joni ɗo jooɗima ɗo ala sellata noon ko tawa almami habbiri e dow gueɗe ɗiɗi mbimami ɗe tawa almami habbiri a naati jamata almami habbiri natirɗa ɗo almami na ɗon habbir walla koye juldeji ɗi walla ko nandi hen almami habbiri fa yeeso kono almami kay darade caggal ala wowani jalloɗa jafoɗa ka famani fof kadi dutta hono kala ko kalmi kon pamani dutte e téléphone 46 85 49 80 dutte e téléphone 46 85 49 80 46 85 49 80 dutte e téléphone so tawi on pamani jafoɗon ceerno wiyete ko Abou Diop o yo jeeya ko Sar Ndogu Nouadhibou woni o wi so tawi ari e julde janaza woni guenale tawɗa noon almami o gayni wadde fatiha kadi ko darde sakke e no kabbira sakke to woni an joni ha joni aɗa continue ha timmina walla so almami assalamu aleykum tan anna wiyata assalamu aleykum ndewa e goski he so tawi ari a tawi almami gayni kabbirale ɗi kanƴi fof o gayniɗi so salmin ɗum arani ko julde taske walla ko arka ɗum ɗo ko fardu kifaya ko fardu kifaya ko neɗɗo dañi ndu ɗum tawa ɗum fof yo yetto Allah waɗanokima an ari tawi allahu akbar almami assalamu aleykum oto paɗa nen walla anni ka mayɗo yadoye mayɗo ma juula anani so tawi a tawi almami a wi tan allahu akbar a fuɗɗima janggude a fuɗɗa almami assalamu aleykum yeet rewe mayɗo saɗiɗi jaam sa darima ɗon mo daranoɗa ɗon wona farilla wona fardu ayni sa tawi almami juuli no mbatta mbiya aɗa juula mayɗo ko namda ɗamuma galleji moon ara haɗa aɗa juula mayɗo a tawi yimɓe cilmi no mbatta juula joni so tawi ko waktu tisbar on a tawi yimɓe juuli no mbatta kasi wona goto seydi ba ha joni eɗen jokki namde men ceerno oɗo wi ko Ibrahima koto Tamba woni o yettete ko Diallo o wi bani ko debbo noddimo wi ande musidɗam o wi kam o seeri kam o harmini joni noon koye jamma o noddimo o wi wadde yo fad ha subaka noon o nodditi baniraɗo debbo o wi ala esiraɗo arrange golle ɗe o wi kanko noon ɗum kaɗo haala o famani ɗum mo yiɗi kadi ko séria wiye ɗum haade ko gorko makko wino mi seeri mi harmini so bamum wi kadi kañum masli haala ka yo jotto e suudu mum kanko ɗum nanggani e hoore makko. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala barakatu alay sago ɗeɗo ñawoji kay ko jalluɓe tan gaddata ɗum nide woni barke moɗon addude ñawoji dewle o gaddata e ñawoji juulu walla ñawoji korka walla ñawoji kam asakal on gasti kam da Amady Tidiane da on gasti kam hay sino ko million ngaji nogas kam mbiyon danne ko gueɗuma ɗum nde woni barke moon jalluɓe on am serta e moɗon eyi amma kanko haali ko babiraɗo woni tan kulani Allah kanko no wi omo wallita babiraɗo e wasde kulde Allah babiraɗo kulani Allah o wi omo wallita babiraɗo o e wasde kulde Allah
kanko ɓuri andude ko o haali hay sinno ko o seeri tan o wino o seeri ceergal jiddu hawa haslu ha fof ko goto ɓata yalti e hunuko ma mi seeri walla mi harmini fof gasi masala ala e ɗum de sinno noon ko o seeri ƴeewe beele gotol ɓe ceeri walla ɗiɗi e charri taw debbo wona kami ñaagui dande koy tan ko ɓaari golle ma ko ni mbayi yaafi mama gotol ngol ene rutte kanko jeeyi edda so tawi ko debbo o wima an haɗma seerim seeɗam o wimi seerima tati e fof ɓenni aɗa yiɗi joni noon kanko debbo o wi kanko wi o seeri debbo o wi o harmini ɗum ceergal ngal tan ko musiba ala ko haali harmidinde haram ko ha abada firtata ceerle alba tan ko ɗiɗi sa waɗi hen gotal debbo harmanimo saka an mbiya a seeri a harmini mbiyamo bammakko ene suusi Allah mi anda noon so tawi ko bammo debbo masli walla tawi ko bammakko kanko jalla jollo masli bammo debbo ne yettete en gandani ay ala kulli kam hoore waɗɗande ande debbo e bammo e kanko fof kam fof koɓe jaljalluɓe o harmi tan o harmini wassalam ni foti caggal de kettiɗon ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Siley ɗo e legal men moderne ceerno oɗo ko Amadou Ba o wi o woni ko Gambi o wi kamɓene ɗum on to ɓe lurodiri hakkunde hoddiɓe sukaɓe mabɓe ɓe lurodiri noon ha Allah waɗi ɓe jeeyi galle Jummuro haala ka yettinama toon Jummuro ƴetti haala ka farni laamu ɗon noon kamɓe fof on juulanno e dental ewa joni noon on natti wawde yaade toon e juuloyde ene waɗi kanko no wirni o wi ene waɗi jiyaɓe waɗɓe jama to maɓɓe ɗo est ce que omo sella o yaha juuloyde ɗon juma to juma jiyaɓe ɗo ɗum waali waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh juma jeeyaɓe ɓen ko jeeyaɓe kanko o jeeyaka ɓen ko jeeyaɓe ɓen ko jeeyaɓe kañumen ko Allah jeeyi ɗumen yimɓe jeeyi ɗumen kanko noon o jeeyaka so fitina waɗi hakkude makko e koddiɗo makko holko nawdene jama so fitina waɗi hakkude makko e hoddiɓe maɓe jaadi laamu ɗum hattama julde juma illa taw o yiɗa so a yahan to o julɗanno to ko fasiki so yeehi to jeeyaɓe ɓe wi to o wona nafiki ni foti so juulani gaw juulannoga ko fasiki so juuli ɓe wi jeeyaɓe ɓe jiyaɓe ɓe firtata ko maccuɓe toon ko jeeyaɓe so juuli toon ko nafiki so juuli ga so juulani ga ga o juulannaga ko fasiki seedam fagal makko jaɓetake o hooletake ɓay goto wonnan haala makko so juuloyi to amaɗa serdude julɓe ko naafige yo fato juulanno to rena hoore makko wassalam machallah ceerno oɗo ko nenne an o wi o woni ko Canada o wi omo hettuma no feewi o yettu ko woni o wi ko étudiante o wi ceerno kanko de omo duwanoma kankone kadi omo ñaaguima duwaw nde Allah timminta deftere makko nde o wi o meeɗano wadde yewtere taw heeɗaki e nder YouTube ko nenne o woni ko Canada nenne to joftata nenne aw hayat minne kadi mi duwanimama mi ñaaguimama duwaw yo Allah sembine ɗen fof yo Allah yooɓe yo Allah teddine yo Allah ɓoyne jekere nda wona min jiɗɗa ko Allah ene laaɗo muɗum Cheikh Ahmad Tidiane e julɓe ko Allah ene laaɗo muɗum Cheikh Ahmad Tidiane e julɓe jiɗɗa ko hoorema président ko hoorema jiɗɗa ko oɗo din l'islam anda kom boɗejo anda kom ɓalejo ko haala Allah ka welma wona ɗemgal ngal welma saabu mantanima mbaɗano awluɓe mbaɗani ka kaari ɓi kaari ka ɓe ala kalmi ko haala Allah ka noon ko Allah woni e ɓerde maɗa kulɗa Allah wonne jiɗɗami hen yo Allah yooɓe yo Allah teddine ko an woni sakket momin jaboto e namde jarduɗa jafoɗa namdal maɗa hawri koye waktu en yoni eɓe noddina yewtin arnoɗa hande yewtidde moɗon ko oustaz Issa Yunus Ndongo e Ahmad Tidiane Ba e ceerno Mahmoud Ba ha hande kam min dañi babaɓe ha heewi e Oumar Waare Moustas min calmini on wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno Ahmad Kebe min calminima kala ɗo gonɗa min bayrima emin ñaago Allah kala ɗo nanɗa sawtu amen o yata waɗa e jaam emin namɗo kadi beele maadima ndi gasi min nannino kam gasi no gonɗa koye wadde karoje e yo Allah wallu yo Allah reen alon ballo wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh musidɗo moɗon Ahmad Tidiane Ba arno hande e yewtidde moɗon e yewtere moɗon biyete
yewtere islam yewtere moɗon wona tawti nodde bandum yewtere moɗon l'islam wiyetende pular tawti nodde bandum yewtere nde ko tawti nodde bandum kala keɓɗo o joni tan mbaɗata bandum walla wona no mbatten salam ɗum woni tawti nodde bandum yaaduɓe séré noon mbaddata ɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh accon hakkilo feewi